kama mo tokkoyni hi ɗum ari gaba go ɗum waɗayi wala ɗum waɗayi ɗum ɗume ke tamaroma ngal paɗe sai heɓi matsala to wuro mo mi yehi mi laɓaɓake mi yehi mi hukkake heewi ihu gujjo mi wurtowake way mi yurnoto heewi ayran mo ɗo wayni woni mo an woni gujjo e goɗɗo gonɗo maɓɓe de wari anda min in waɗa ngal paɗe wuro ngo walla de wenta so ay ananta haala nano mi hollitama e wallahi mi holliti non waɗi way an arɗo na heebi ayan yo heebi ay mihin ka yo mi suuɗake tamaroma yo andi ko tokkoyen bo talawci mi heɓi mi suuɗake ay kam to doggata ɗum ken kai mi welna mi deris ko an arɗo ngal paɗe waɗayi way andi ko wurti walla ngal paɗe andi ko waddi mo ngal faɗe e lewru gotide ma mi mi hukkake miɗan huɗɗi ɗengel an dow leso goɗɗo heewi doggoy gadde laɓi wari wondi damɗi ta ino ndi hotti ma kana ni sindi to wuro ngo imi nana goɗɗo suka to wuro ngo hon shashajo way doddijo o fa o alfaki daga o huɗɗi nattoɗoki e wuro walla matsala huɗɗi hefti ɓe i fuɗɗi watuki ngal faɗe o waɗi ngal faɗe nano mi hokkamo haala o tani yo dama non ɗum woni ayi non ɗum woni dama e mi ɗimo kadi he gorko on mayi ay dama humo yolla kumamma to magocijo Allah hanko kande ko mayi ay hanka ko haala makko ɗaɓɓake nano mi hokkamo haala o wi hanko hangal paɗe ngal na o waɗingal nano way haɓɓitegal ngal am dama wima humo way heran moye jolloru humo rena ngal way jolloru ndun ɗum waɗa kondumana yo goɗɗo jolloru e jarata yo ay to mi dilloy hakkunde gure ɗen on darotomi mi ɗumanto a anda yo to ton ayina imi nder wuro a jooɗi ay ba ɗumantaki wadde niyam marori hay kusi anani ba yo sai nammi kawai wi way hombina wuro an way talawci ɗo dilloy anani ba talawci ba to a daroma ngel taw ngel ɗon ay ta heɓi ngel ay gun ɗon dotti um giɗa amin dami heɓay ngel mi waray ngel ayi to sai mi hul tongel nyo'aya ayngel nyo'iya ayi kadi wonde hitande nammi habaru maggel nodi inde di leydi hokkan inde di leydi ɗo bini ko ko togo ko bo na leydi yasi mana yawwa to mi wima kanana de wi'ira ngel ɗon hangel ɗon to min mi jaɓa ay min kawri ayo den no jaɓa mana ay ngel wanni hirna ganduɗa huna wala a hisi hakkunde e maggel ngel wanna hirna min mi soɗɗoro wala a hisi ayo non waɗata Aisha ana hefti ko inde wima an ananta shawara wallahi ko wallahi ar henyi torra wallahi kere ko bi ɗayan to mi yaha bi jere den ɗo min wallahi yidde yaade to maɓɓani min Allah to iri ɗum koyilaran to mi yehi to maɓɓani an ɗum sukaɓe ma en nani habaru ya ɗum man taɗen kayadi mi shikenan hede ɗan naki ɗan wote fa o wi o rokkayam manajan darakta company makko bimi mi yiɗa hausa en gaɗi wakka haala ɗalan ɗo anana hausa en gaɗi wakka haala kwaɗayi yawa mabuɗi Allah ta wannan tegal mana a waɗani fi tegal an galgal waɗayi joni ko takoy ma yo min wari gorko o woni joni en sukaɓe ma nani Allah iri ɗo ko ɓe nani e mutunci ma e ɗume maɗa sai wiya a yehi kawai tegal ay hun tegal ay ɓuura tegal to amma jan amma wuro ɓuri gal wuro gaddama a hande min andi non wallahi min andi non gaddama wuro ma gal ɓuri ngal wuro ɓuri wato wannan ne baggi mi heɓay non waɗi ambo mi waɗalanta min ngel ɗo mi daɗa sabida min ma ay kange ngel tokko yan tunda da ɓe keɓi yan ay mi anda no ɓe gaɗan arɗo gobal anya min mi yarda akkima waga innuɗa ngel ɗon jela ina ma ngel dogo waccamo ka sallamaɗa kay o tobbi ko ay joni ton dogga kadi wala ay ingiɗa ka onon hakkilo mo e hukki sai yawto yo an ɗon ganduɗa kenan to ta fara amma ko anana ne ai min ingiɗa ka sallah to wato anana ne biroji mi tokkay ɓawa on ɗayi o on ko to gam ai min mi fa'iri gam min ma